e ha fayde ɗo nder de inde kadi ali machallah inde pen yeeye keɗen ƴewɗo demi-finale Sénégal Égypte on jiiɗo match hande o matchoɓe puɗɗi pubbir premier muta o ko moƴƴi saabu ɓe mbaɗɗini occasion saabu ɓe jewani baalo haydara Sénégal ɓurɗi men jogo baalo saabu ɗum holliti son jeehi son garti tan Sénégal ma dañ bit ajo yakare Sénégal kama dañ bit goto bi goto tan jakoto quoi ma dañ bit goto jom tuɗɗa biyom cuɗɗa waɗa marqué biyo Pape Moutar Sarr ok si ɗum yewti pourquoi onon ɗo jiiɗum confiance e Sénégal yo jii Égypte 2021 ene kam ɗam coupe d'Afrique 2022 ene kam ɗum ko yaade coupe du monde 2026 on paaɗen est ce que ɓe garata pour jaɓɓal yoɓtade men sino ɓe gardin ɗum mbaɗa ɗum ko premier mi-temps premier mi-temps o ɓe heeɓi ɓe jiiɓani haydara ɓe koɓe ɗum fonno ɓe holliwa nder premier mi-temps heɓe kollirani mais dal an yi Sénégal tan gañto quoi Sénégal aɗa andi Sénégal kay jogui baalo nde kay ko pelle de que le meilleur gagne quoi joni hakkude men final on com cikkuɗa en poɗɗa yaade final mais ko Maroc walla Nigéria ko ɗum Maroc ɓurɗa yakor Maroc kay yaha Maroc yaade final quoi Sénégal Maroc weɓtade ma yaadi Maroc ma yaha wadde Sénégal rek Sénégal kay rek Sénégal rek Sénégal ɗo pen yeego ene sampayel ɓuur bisnade machallah bayram jeeri ciiri wadde ko noon tan kono mbiɗon toujours rek enen dal toujours e nder cuuɗi jenkude eɗen cuuɗi huuɗe